weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to mbayi hawa e nder galle saabu giɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko on waktu yoni ha to beeli heela wuuro nayyi gueloɗi e nder galle ilo ka eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi ndi Sénégal hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye erima ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala nde gonata caggal gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal ono Macky Sall gonɗo e ƴamde joɗorde fedde gotago windere to leydi Mauritanie Hasser ko joɗorde loniɓe kolliti wonande kene tolno oɗo saamu gonɗen 154 ɓen wonnoɓe laana ɗanniyankoɓe yoolika toon to maaje kaɗɗeɗe Nouadhibou ko ɓen goni majjuɓe ndiyam ko 30 e ɗiɗo tan mbawi faabede hen ka iwno ko toon to leydi Gambie to leydi Mali ñawore jeegomo tuumaɓe e yinnoɓe yirdinde leydi ndi hanki heɗama ɓen seedeji kamɓe kala noon ɓe jeddi ha memi leydi koɓe tuuma ko to Guinée Conakry wonande ko fate banggue kawguel baccalauréat bannoguel ha jeeɗiɗo nanga toon to Kindia nanguiɗa ko fate guyka taƴana lewru e nder kaso hen goto biyeteɗo Mamadou Diouma Ba wasi fittanu e nder kaso jamma hanki o syndicat heedanɓe jangguinoɓe e rima yo leelawol waɗe e mayde makko kabaruji men manamen ha to RD Congo Ghana Côte d'Ivoire Afrique du Sud Burkina Faso Cameroun joolam jaɓeri jadaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoje gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché Aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo addire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danwal kala gandu bidde laaɓaɗo leɗɗe
ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirolla omo safar rewɓe wonduɓe kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ustaraɓe dawago e rewɓe sattoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrana worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kiline mum to mbawɗa wonde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safroyima guettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto ene safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko fodde sappo e jeenayyi fannu tataɓo ene safra fodde temedere rafi ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kiliyeɓe mum ewro saaha joni mo tawe to Wourossogui so tawi a ari ha Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade nabbaji dernier station so tawi a limima banggue ma ñaamo ma tigui e galle ceerno Djiby Sy walla so tawi a ari ha ɗon to station so tawi a noddimo ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy noon numéro makko leydi Sénégal tawi ko numéro appel mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande yiɗi ɓernede listihara ko 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money numéro makko Wave e numéro Orange Money 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni e base makko ne golloto nakcoɗen tawi ɗon meñi ko wiye ceerno Alassane Sy sa jokkodire ceerno Djiby Sy tawi ko leydi Mauritanie gonɗa to nakcoɗe ma o jokkodire ceerno Alassane Sy ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe ma bare nogase go morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba takkusana yoni to Nanka FM Galoya hakkunde mbaroji e ngeloba woni lappol palol dande maayo fayi dow jeeri kono kadi on takkusana yoni ha to haalirde gaynako nammarela Abou Tamboura kono kadi ha to Yelo FM mo paate gala kono kadi ha to jokkere enɗam kiidira gawlo ɓalejo ha to tata Cheikh Omarul Fouti Tall kame haalirde fulɓe ɗo mbawi wonde kala mumena gatotenam koye Laylatul Katmiya mo waɗata ɗum kala hitande ceerno Yahya Ba toon to Risatol hitande hikka nde so haaji jomiraɗo waɗata ko goo lewru août fanu nduɗo hen ɗon ɗo cuuɗi meɗen Risatol ene bisma en dendagal bandiraɓe julɓe kala no wayanno e kala hitande Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée ha e diaspora o kala taw kadi ganduɗa ko ñalɗi diine waɗata ɗum noon waɗante ɗum ko ceerno Yahya Ba to Risatol mo ganduɗa ko khalifa diine laaɓtuɗo basitoɗo moƴƴo laaɓɗo reedu gando kadi ko gandinowo wonande ɗiɗo hen ñalɗi diine juɓɓinteɗi hen alqur'anil karim duwowoji madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam wasiyade yimɓe beele kadi yimɓe kala ɓuura jokkodirde e sifa moƴƴere ruttade ɓerɗe faade Allah subhanahu wa taala ɗum woni o jamma mo noddi ɗum wonande ceerno Yahya Ba hande o taweteɗo toon to Nouakchott laamogo leydi Mauritanie to galle makko toon to leggal Bachara waɗɗani hôtel Kumbe Saleh kala kadi jiɗɗo yiidemo so ari ha ɗon ma waw salmodirde makko kame disnodirde e makko kala muɗɗuma garten koye sukundama gujam sukundama waɗi ko pomata kamine wondi kadi e nebam oɗo saha kala joguiɗo caɗele sukundu guila kay to banggue ƴagguru en hay ko fate banggue sukuru taƴoru ha kononne kadi soydundu donc yo sukunu mawnu kala sa jokkodiri sukundama ma wi alhamdulillah nde tawno sukundama
ko produit moƴƴo no feewi hakkunde nebam ɗam kame gujam ɗam kala ene wawi kay jokkude sukunu maɗa ha juuta taw kala mum ko produit naturel ala kala effet gonɗo hen haydara sa yiiɗi hebde ko laaɓi ko fati sukundam noon hande o tawete tan koye Dakar laamugo leydi Sénégal soit taw sarade kono sa jokkodiri e sukundama kalɗo gonɗa ma waw neldede hen mbaɗata ko 00 221 77 285 89 10 gartiren koye ceerno Hamza Gassama baɗɗo jilluji mum toon to Afrique centrale oɗo saaha noon artiɗo e nder leydi mum Sénégal ko ɓi ceerno Moussa Gassama kala ganduɗo ceerno Moussa Gassama ceerno Hamza Gassama noon ko ɓi yiko hande o artiɗo e lamorgo Dakar ene tawe toon to Wokam ha to Golfo kala Golfo taw kadi koto Guédiawaye Golfo ɗum noon sa yiiɗi jokkodire ceerno Hamza Gassama ko moƴƴo ɓi moƴƴo kono kadi ko gando jabanaɗo duwaw mbaɗata ko 00 221 78 6 58 68 58 kabruji men ɗemgala pulara jeheten ko ton to hawre naɓe noon hewɓe kay ne ero laamu ngu ha tenti noon autorité ji taweteɓe ɗo hawre ɗo nde mbawata waɗandeɓe taw kadi ko peeje mawɗe no fewi wonande auto ji dogoji e nder wuuro ɗi kala to bulol ngol woni ɗo dogata siesa nde tawno tali o ene fewna ha fewi ne moƴƴi auto ji ɗi garata kene mbadda dando to banggue kileneɓe e ko nandi hen kala e kala saaha noon sukaɓe ene pré ɗon ha tenti noon ñalawma hanki o cukalel gorela feram ɗon ɓe erima noon autorité ji ɗi nde mbawata walludeɓe beele auto ji ɗi batta dogrude sesa horejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanki o yaltini talkuru wandu ɓatake nder on ɓatake noon sakti ɗum ko jagorɗo gueɗe caggal leydi woni Cheikh Niang o holliti wonande horejo leydi ndi ƴetti pellital nangarande gonnoɗo horeji Sénégal Macky Sall gonɗo e hande o e ƴamde joɗorde fedde gotago windere ɗum ko caggal jillu makko ñande aljuma jewtuɗo henno to Dakaru laamugo leydi ndi Sénégal ko ɗum ko noon kanko hooredi ndi o haɗani ɗon tan o erima wonande laylaytol diplomatique mo Sénégal kala nde wawata nangarandemo tenti gouvernement o ha haala nane en ɓiɓɓe leydi ndi kala oɗo saaha Sénégal wi eyi Macky Sall wonande kay beele wawa tigui dañde joɗorde fedde gotago windere so tawi o dañi ko Afrique kala ko Sénégal kala ko faaro wonande leydi ndi Sénégal ko wona ɗum ko noon Sénégal naaɓe hewɓe kolliti jonni wonande ko Diomaye Faye waɗi ko gam oɗo saaha foɓɓande gonnoɗo hooredi Sénégal taw kadi koye ƴamal mum toon to fedde gotago windere ko wona ɗum ko noon fedde waranaɓe e fitinaji bannoɗi 2021 2024 ɓe noddi ko ñawore ɓe jonnani hay seeɗa wonande kay ko onande Diomaye ko nangarani gonnoɗo horejo leydi Sénégal keddoɗen koye leydi ndi Sénégal jeheten ko toon to Tiwawon jaɓɓima délégation giwɗoy Cheikh Mahi Ibrahima Niass Khalifa diine mo Madina Baye Neli seti mum timmuɗo on seti noon ardi ɗum ko Cheikh Arabi Niass taw kadi ko faade toon to Tiwawon o dañi joɗodade Serigne Babacar Sy Mansour Khalifa général mo Tijaniya ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi ko wona ɗum ko noon addiɓe toon ko yidde ɓeydude gilli e cehilagal hakkude Madina Baye kame Tiwawon kono kadi hakkude Seydi Alhaji Malick Sy mo Tiwawon kono ne kadi e Cheikh Abdoullahi Niass taw kadi ganduɗa ko galleji diine waɗɗudi tamande wotere e gandi haalulaji kewɗi jaltini hen gila tan harana taw kadi koye haalaji jaaɗi e laylayti ko ɗin haalaji tigui tagui jeeyi sababu nguɗo henna jillu beele kadi ɓeydade ɓattitinde wonande ɗeɗo henna guure ɗiɗi taw ko galleji diine mawɗi tijaniyankoji gandaɗi no feewi e nder leydi ndi Sénégal 15 kesso magistrat hanki o ɓe darima to yeeso cour de appel de Dakar ɗum noon ɓe dari ko yeeso Abdoulaye Ba o magistrat kamɓe kala ɓe gondi maɓe jogo koɓe kalfina ko maɓe jogo ɗum nunɗal e peewal kadi maɓe darono ɓesguji leydi ndi kala tawno ɗum tagui ɓe suɓade fannu ñawoje e jangde mum haɓe jettiɗo ɓe jettiɗo Abdoulaye Ba noon erima wonande wi kamɓe yoɓe gandu waɗiɓe ɗo ko ɓesguji leydi ndi nde ɓe ɗoftoto
kuule mabbe ha timma taw koye dow ɗiɗon fannuji kala mumena jahetena ko ton to région de Matam ñalɗi jeegom woni ko yiɓɓina ko fati bange heblo to bange leydi kene safna ɗuma gilay ndema wonande ko fati jardin-ŋaji ha e goɗɗum kala taw ko fewnude engrais mo bio mo ganduɗa ko moƴƴo bawɗo safnude leydi taw kala kay ko lorɗa hen ene wawa wurde gurdam moƴƴama ha wawa yencinde ndin jencudi moƴƴiri no fewi nde lulde noona nde jogori latade ko balɗe jeegom toon to Matama e wiide gardiɗo fedde Ibrahima woni Mohtar Ibrahima Dioba kam woni gardiɗo taw kadi wonande ko projet oɗo henna wonande ko projet Afrique e ɓamtare muɗum keddoɗen koye Sénégal garten ko fari banggue BFM ñalawma hande o woni dawal ɗimmal ɓen yanoɓe dawal ɗimmal ko fati banggue BFM puɗɗima hande o e nder leydi ndi Sénégal kala mumen ɗum noon ko Sénégal ha fayma Gambie kame Arabie Saoudite taw kadi koye ñalawma he goto hewɓe noon ne cabbi jencudi mumen jencudi noon e gasa wawa yaltude kikiɗe hande o walla ni subaka janggo o jeheten ko ton to Wakam ene tawe e nder Dakaru ko juma taweteɗe toon to Asegna 1 ko on juma tigui woni ko rufa taw ko bidon huile mayiɗo taw ko huile jaltuɗo e moteur mo ganduɗa ko rufa toon e tappije won garɗo tan weddi ɗon yeehi bolol muɗum on noon wo heptinama kono ɗo sa police woni koye yiilademo toon to cité Alhaji Malika kanko noon ko caméra de surveillance cité o hay juma o kala wawi tigui kaftudemo kono ɗo sa ko dogɗo o yiita ko jeeyi sababu o waɗi ngalɗo henna baɗal cofgal no fewi to Kafrine ko commune aji kewɗi taweteɗe nder Kafrine kamɓe ndenti hanki o to nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Kaccota ko toon tigui ɓe darni catal haɓade kala ko fati e banggue guyka daabeje gam teskede wujoɓe daabeje ne kewi no fewi guilay nayyi e beyi e baali kala kay ko kumɗa humte ko cogguɗa kala soggite sa fali dande falte ɓe kolliti kamɓene alay saago ɓe darna daade tan ha wiya loy kala kay hande garɗo wi ne falta ɓe pala ɗuma ɓe nanga ɗum nde darde noon wonande gardiɗo ko faade ɓengue aynaɓe Alhaji Boubacara Bittey holliti ngal catal ko darna ngala ngam haɓade ɗen gueɗe kala mumena keddotoɗen koye on fannu jeeyeten ka tan to Birkilane waɗɗani Kafrine to daral ngal Birkilane waɗama toon ñalawma hanki o taw kadi ko ballal manggal no fewi faade biteɗo Samba Diallo o gaynako nayyi basɗo kene tolno e nogas ɗiɗi naggue ɗum noon koye lewru mayduɗo hen ndu caggal nde nayyi makko ñaami wonande daƴƴe gawri puttuɗe taw kadi ene waɗi ndin saltiri ene waɗi produit mo moƴƴani jeeyi sababu ken tolno e nogas ɗiɗi naggue ma yen aynaɓe taweteɓe toon guilay daral ngala ha e préfet ji gouverneur uji ha e hohoɓe mawɓe e laamu ngu kala hewɓe e fedde pelle aynaɓe taweteɓe toon moni kala dañi nannude junggo e poos ɓe ndendini ken tolno e million ngaji 3 pawɗi ha tenti noon e fedde arɗo e gardegol Aboubacry Sow ko wona ɗum Abdourahmani Sow on noon itti ken tolno e 3 millions e ko fawi ko rendina ko kala waɗi e junggo makko ɗon ɗo darala aynaɓe ngal Birkilane ngam o ɓamtira golle caggal mayrede ken tolno e nogas ɗiɗi naggue eɗen gandi ko perte ngaalu mawɗe no fewi brigade de recharge mo federaɓe ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e yimɓe nayo hen goto ko suka debbo mo duuɓi nogas e joyya onne kadi ko ɓi wonande gardiɗo Jamra mo mbiyata FB Gueye ko ɗum woni inde suka debbo o ko ɓi Mame Makhtar Gueye noon ko neɗɗo dariɗo payodinɗo taw kadi ko daraniɗo diine no fewi kañum woni kolaɗo kuuɓala fedde wiitede Jamra nde ganduɗa yiiɗa kala ko fate banggue gueɗe dabare en wonande ñengui en fétisaji en ha tenti noon ko fati banggue debati gorkati en e debati en ha e dorog duuɓi e kitale ɗum woni ko haɓato jamma e ñalawma bettere noon wodanimo caggal ko ɓi ko debbo kañum nene dilla ko fati e dorog kañum e sehil mum gorko biyeteɗo AS Guissé onne kadi nannimo hen ko ɗum jeeyi sababu noon caggal wonande gendarmerie tuufiɗoɓe ha wawi nanggudeɓe ɓe gaddanimo kene tolno e garamuji jonɗi no fewi caggal noon nde o AS Guissé nanga o haali noon tottaɓe mo ɓe ɓenne kadi ko Nigéria naɓe ɗiɗo
ɓe ne kadi mbiyama tep kamɓe kala ɓe nanga ko toon to Joppola ma Makhtar Gueye noon wo holliti wonanimo bettere mawde o meeɗa darde ɗi ko debbo o hawo soyni ɗum e ɗeɗo hen gueɗe ko wona ɗum ko ɓiɗɗo debbo o téléphone mum wukkiti no fewi caggal nde police gendarmerie nanguimo yi hen vidéo ngaji kewɗi no fewi taw ko ɓalli ɓooli yi hen kadi message uji gilli faade rewɓe kanko suka debbo o noon o holliti ko gonga omo yeeya drog kono kadi ko fade banggue debati o watta ɗum heddoto noon omo ƴewana rewɓe taw ko rewɓe hono makko ena taw ko yiɗɓe oɗon fannu ko wona ɗum ko beele beltina pittare men kono kanko kama o watta ɗen gueɗe ko wonde kala o saabi mbaɗama garde à vue ma Makhtar Gueye noon holliti weltanima ɓe gendarme aɓe e ngal gollal ngal ɓe mbaɗi ngal yo sariya rewne e ko waɗi ko hen ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Mauritanie walla mbiyen Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie ɓattodiral hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame Allemagne ɗum koye jillu jagorɗo affaire étrangère mo leydi Allemagne hande o ene tawe toon to Nouakchott laamu leydi Mauritanie hakkude muɗum e nandu mum woni Mohamed Salem wulde Marjoga o woni jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie ɓe mbawi yewtide toɓɓe kewɗe no fewi ngam kene ɓattodira hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala ko ɗum ko kanko jagorɗo Allemagne jeunesse o joɗodima e hoorejo leydi Mauritanie Mohamed wulde Cheikh Al Aswani yettindemo calminali iwde e gardiɗo leydi Allemagne ko wa ɗum ko noon o holliti Allemagne yooɗa Mauritanie kame darde mum nden ka e kisala e nder Sahel maɓe ɓeydu noon darde e gueɗe kala ko wayno faggudu ha e ndenka e cellal kame gueɗe fannuji kewɗi kala mumena keddoɗen koye leydi Mauritanie jagorɗo Mohamed Salem wolde Marzoga o woni jagorɗo affaire étrangère taw koye jonde hakkude makko e Jeune Afrique o jabtima lamdal ngal wo lamda beele Mauritanie ma nangaran gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall toon to gotago windere nde o holliti Macky Sall ɗaɓɓirani taw Mauritanie ballal kono kamɓe kala ko Dakar ummani maɓe gummana ɗum so tawi kay ɓe keeɓi nden ɗaɓɓade ngam beele ɓeydude ɓattodiral hakkude Dakar e Nouakchott nde tawno ko leydi gotiri e widemo kamɓe ɓe ngala hen hay caɗele gote soɓe tawi tan ɓe tintinama ɓe teddinirama oɗo saaha kamɓene ɓe mbat koɓe poti wadde hen ko jayde almoraqiba ɓe kolliti caɗele teskaɗe e nder Nouakchott ko kuppiraji courant mawɗi no fewi woni hen saaha ene kuppa ko juuti taw courant artani ɓe hen jomen frigidaire uji congélateur uji ha tenti noon teskede koye nguleki wona tinta tan aɗa leeli ha mbarña ceɓe taw courant koko yeehi bolol muɗum hewɓe hen noon namdima namde faade Somelec galle joguiɗo to banggue kuɓɓama ha ɗo ala kala ko ngol ɓe keeɓi e ɗiɗon fannuji hoorejo leydi Mauritanie Mohamed wulde Cheikh Al Aswani ne rokki rendez-vous ɓiɓɓe gendi leydi ndi kala ɗum wonata ko aljuma caggal 20 heures walla mbiyen ni sanga 20 heures maw huccodiri e jaydiyankoɓe lamde kame jaabowoji guilay faggudu gurdam gonangal leydi ndi e kuccam eɗo itti leydi ndi eɗo adini ɗo kala ɓiɓɓe Mauritanie noon moni kala ene fadi ko jogori haalde hen ko kanko hoorejo leydi Mauritanie suudu sarɗiji leydi Mauritanie hanki o ɓe sarɗiyankoɓe ɗiɗo wonande gam wonande ɓiɗeɗo gam kame ene wondi kadi e Mariama Cheikh ɓeɗo ɗiɗo kala ɓe riwanoɓe taw kadi ko toon to suudu sarɗiji leydi ndi ko ɗum ko noon sarɗiyankoɓe lundo hewɓe hanki kollitino hen mette mumen mawɗe no fewi oɗo saaha noon ɓe jowama toon to suudu sarɗiji leydi to ha diwa o saaha landaji lundo kewɗi kolliti ɗum ɗo hen wonani e dow sariya fawade hen ɓe jonnani hen hay seeɗa ko fate ɗeɗo hen gueɗe kala mumen to Nouadhibou Nouadhibou noon oɗo saaha teska toon ko guyka tampini ɓe wonande yeeyoɓe taweteɓe toon ɓe kolliti hay saɗa futtiniguiri sa renaki bitiquement gueɗe ma ko kewi wujjede ɓe erima noon autorité ji ɗi ɗe ɓeydata nden ka mawka no fewi tenti noon toon to Layyuna ngal legal ene tawe e nder Nouadhibou o holliti ko subaka uddiri bitig makko o uddi noon sodede mburu nde o artata o tawi ko demal ngal dajjitama omo ɓatto ɓenne doga o rewe mabɓe hawnatti yiideɓe hay sécurité goto o yiyani holliti noon oɗo saaha wonande ɓe yeeyoɓe hewɓe finoɓe to Nouadhibou kolliti oɗo saaha ne ngakka ndenka e kisal no fewi ɓe erima noon
wonande ko fati e bange nden kay kisala ɓe ɓeydante e faade hen gila to bange lelawal lampaji e ko nandi hen kala mumena to nuwa dibu ko laana awoɓe joyo gonno hen tato mbawi faabede ɗiɗo majji haɗo cuwa taw yitede ɓen majjuɓe noon commanda kan laana ene hen tawe walla mbiyen capitaine ka laana haɗo ɓe cuwa taw yitede laana gotka kay iwnoka to nokku bireɗo Buffalo ene tawe e nder leydi Gambi aka jolnuno ko ene tolno e yimɓe yonɓe no feewi ko kan laana noon woni panka e nder ndiyam kene wona balɗe 25 aɓe gone ndiyam gayni nguura ha laaɓi gayni kala ko yarete gayni kadi ko fate essence ne kaya ene kayday bempeƴƴe kene fotto wonde 154 porté disparu majji e ɗam ndiyam ha ɗo cuwa taw yitede ko fate bangue jiilawuji tati juɓɓinama ha ɗo ɓe jiitaka taw woni tan ko faaba hen ko capantato e jeetato ene hen rewɓe ɗiɗo kame cukalel gotel ɓe noon e tawe to Nouadhibou ene keɓa safara mumena wi hachera catala loni kono ha o saama gonen jiilawa ene jokki e dow on sifa caggal vidéo jaltuɗo guila heccanki wonde suka debbo baɗaɗo viol toon to Darou Naim taw kadi waɗimo viol ko taximan goto ɓe gonno koɓe tato e nder taxi he caggal mum noon kanko suka debbo iwno ko galle ba makko mo salminiya denɗi ko o nayimo ha to ceene Darou Naim yaltini laaɓi waɗimo viol ngam hulɓindemo caggal noon o wulliti police kanko e ba makko police noon waɗi ɗaɓɓande yiitudemo o jaggama ñalawma hanki o jagga ko toon to diwan Seylibaɗi o yinno ko dogde faade hedde bangue Mali to hen oɗo saamo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe kanko noon kanko on baɗɗo ngal baɗalo noon o yinno ko faade toon to leydi Mali inde makko ko Mokhtar Demba Mayga mi anda ko Mayga mi anda ko Mega kanko noon o jibina ko 2021 toon to Tahil ne tawe e nder Nouakchott oɗo sa o mayi bolol nawtede toon to Nouakchott nottoyade wonande beelema seeɗa mo waɗi wontanamo bone kewɗo no feewi ko seppo mango hanki yuɓɓina yeeso hôpital Hamad Ben Khalifa toon to Boutelimita ɓen safroɓe taweteɓe toon hanki o kamɓe kala ɓe mowodiri yeeso on hôpital ngam hollirde metti mabɓe guila e jeddi ha e prime mabɓe hôpital o ne manki gueɗe kewɗe no feewi hôpital darnaɗo gila tan hitande ujunere jeeɗiɗi ganduɗa Boutelimita hakkude muɗum e Nouakchott ma won 150 kilométre toɓoli kewɗi jippiɗi e nder leydi Mauritanie yogay nokkuji jeeyi sababu laawol al amal uddima ha ganduɗa wonande oto goto mo hinde toyta yaade ndiyam debbo goto wawi faabede hen no feewi oɗo saa noon laawol ngol fuɗɗima ɗenninde seeɗa kono kadi ala kala degaji goɗɗi tinaɗi ko fate oɗon fannu sengiwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ñawore Adama Diarra eɗen gandi ko ɓattinoɗo nguɗo en laamu kono ko caggal nde ñiŋi laamu ngu to bangue wonde laamu transition holde sumgoji mbatte ɗen gueɗe kala gilde noon sawru mbaggu wahliti wedda e nder kaso ken tolno hande e duuɓi tati kanko o mo mbiyata Adama Diarra di Ben le serveur ponnoɗo ñawede e nder ndu lewru disnama ha lewru août faandu kono ni kadi Mouhamed Youssouf Bathily kañum e hoore mum di Ras Bathia chroniqueur badɗo duuɓi tati e nder kaso ɗum ko caggal nde haalno ko fate mayde Soumaïla Boubé Mayiga guil nden noon koko wedda e nder kaso nonne kadi Mami Rose la viscére ɓe kala ene tawe e nder kasoji ñawore mabɓe noon jogol latade ko lewru août ɓiɓɓe mabɓe rewɓe mabɓe e koreji mabɓe e rima nde ɓe ɗaccitte o saaha ko ɓuuri yawde kamɓene ala kala koɓe mbaɗi haydara guila ɓe nanga ha ɗo henna hay goto e mabɓe seedaki e mabɓe yittere goɗɗo biyeteɗo Mouhammadou Kelema Dembélé eɗen gandi onne kadi ko milita daraniɗo kala ko fate gueɗe mbuñaari nangaɗo guila 2023 novembre wedda e kaso lewru noon ke ñaguino wonande yo accita tawini koye dow sarɗi hanki one o waɗi ɗaɓɓande hesere ko nde ɗaɓɓande taw suwa jaabeede beele ma o acce walla ala kanko noon wo nanguira ko jayni ene holliri ko sappanade hooreji ɗi ndi ko fate maayde ɗum jeeyi sababu noon kede guila tan 2023 haɗo henna
omo tawe endra kasso jokkondiral hakkunde Mali e Algérie jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali woni Abdoulaye Diop bismima ambassadeur mo leydi Algérie tawete to Bamako ton to ñiɓirde jagorɗo o ɓe jewtidi ko fate jokkodiral hakkunde leyɗe ɗiɗe kono jillu ngu ko jillu raɓɓu no feewi ko minitaji tan seeɗa koɓe kaldi ko jayndele kewɗi ƴeyyinani ko fate ɗen gueɗe kala mumen jeheten ko toon to nunna non noon ko wuro tawetengo kene fonde 100 kilométre hakkunde jenne nuna ko wuro welgo wonno ko wuro bertingo taw kadi koye kuɗoli ndungu muɗuma ko wuro wuuri ɗon ko remoɓe e awoɓe e aynaɓe ko wuro ngo ganduɗa ko kosam tan e tew e liɗɗi e gawri e maaro beeli ɗum wonno gurdam ngo wuro wiyetego nuna kene wona 100 kilométre hakkude jenne ko wuro ngo ganduɗa tourisme en e yimɓe culture aji gila e kolli ñañoji bubaji ko nonne kadi e jangde dewe Allah kala ko toon dogananno ko wuro ngo ganduɗa ko faggundu koko ƴellitino no feewi hande noon ngo wuro wonti karawal ɓolal ɗum ko caggal nde laamu ngu ƴetti pellital duppude laddeli kewɗi tawti toon ɗiɓe tuumi kay ko hen joguitiɓe mogginto hande o noon kala ko fate ndema gila e aynaɓe awoɓe ko nonne kadi e remoɓe kala giwi ha laaɓi ngo wuro elle ma wi ngo meeɗa wodde hay seeɗa so wona seeɗa wurɓe toon kolliti e rima laamu ngu ballala beele nden kay kisalni duumo ko wonno ɗon ko hayso artani fuɗɗo kam wontude no fotiri kala muɗɗuma gartena koye jihadiste en woni jenim hakkude me wallidiɓe muɗuma ɓe aljawad ɓe kolliti ñande 17 nde ndu lewru fiyande nde bannoto jaune no biɗeɗo Tabriz ha ganduɗa pelɓodiral hakkude mabɓe armée leydi Mali ɓe teɓɓiti ken tolno 50 koninke ɓe nangi koninkoɓe nogas kono kadi ɓe kirsi hen kene wona 10 ɓe mbaɗi ɗumen taw kadi wonande heddiɓe ne tawe e juuɗe mabɓe wonande kay ɗen gueɗe feññini hen goto biyeteɗo Hamza aga iyada onon ko ɓi wonande Ali wonande ko ɓi iyada aga gali mo ganduɗa on feeñi hen holliri e nder ɗin vidéo ngaji wonde ɓe nangi koninkoɓe leydi Mali hewɓe no feewi kono kadi won hen ɓeɓe mbari haɗo noon laamu leydi Mali yaltinani hen hay communiqué goto to kulikoro armée leydi Mali holliti fuftini toon taw ko camp ɓen joguittiɓe tetti toon matériel uji kewɗi no feewi ko wayno carburant fetilaji e gueɗe kewɗe goɗɗe e nder ɗiɗon fannuji kala mumena jeegomo taw kadi ganduɗa ko ɓattinoɓe ba ndaw laamu transition 2020-21 ɓen noon hanki darima e yeeso suudu ñawore ndu Bamako kono hanki ko settotoɓe kono kadi koɓe mbiya ko kala ɓe jeddi ɗum ha mimi leydi so wiyede kay wonande ɓe jinno ko dillinde nguɗo hen laamu général Assimi Goïta ɗum ko caggal colonel Kasum Goïta ne wonde Kalidou Doumbouya piyaɗo tan e nder kaso lepta ken tolno e duuɓi 5 hay joɗade wawa caggal lepte musi no feewi kamɓe kala ɓe jeddi ɗen gueɗe kala mumen ha mimi leydi paaɗena ko tan to Guinée Conakry inde makko ko Mamadou Djouma Ba kanko noon ko élève en classe de terminale taw kadi ko science mathématique o yaari kanko noon koye kawguel baccalauréat ko heno wonno triste taw kadi ko heno trisno to banggue guyka o nanguida e woɗɓe o taƴana to tribunal mo a Kindia lewru e nder kaso hanki noon o wasi fittano makko watan balɗe 10 e nder kaso ko hanki o wasi toon fittano makko hewɓe noon kolliri metti mumen guila e jangguinoɓe ha jinnama kala erima ko ɓuuri yawde yo leelawol waɗi hen syndicat ji jangguinoɓe joofi peɗeli wonande ko catal toppitigal ko fate baccalauréat gujjuɗo bac heɓani o kay fotani sokede fotan ko accede yaaha bolol mum sene foti artude jangde arta hen hewɓe hanki kolliti hen mette mumen mawɗe no feewi ko fate oɗon fannu keddoɗen ko toon to Kindia hanki o ko toɓoli kewɗi jippi toon ha ganduɗa galleji kewɗi kay mbawi tigui yadude ndiyam boli kewɗi biyeteɗo nonne kadi Lassana Boukari o holliti wona ko teski ko o meeɗa yiide hono ngo toɓo kay wawde ko bonni toon e kewendi ko ɓe erima noon laamu ngu nde wawata faabade ɗeɗo hen gueɗe RDC Congo landaji lundo jonde hakkude mabɓe e cuuɗi Issa Yankoɓe ko ñalawma hanki o ɓe jogitti pellital noon dirtinde ñalawma janggo seppo ngo ɓe mbino aɓe mbaɗa
tonto Kinshasa ngam haɓade ko fate waylo dosde tumorgal leydi ndi ɗon ɗo ɓe tuumi hooreji ndi ne jogii fandare yidde ƴamtude dawal tataɓal pelle jawriyankoɓe lundo ngo made gon ken tolno 64 moɓodirɓe ko mbiyata c'est 64 ɓe kollitiɓe dirtini ɗo ha 15 lewru fandu ngam hettade ɓe jalak mo mawɗo leydi ndi noddi e nder leydi ndi kala jeheten ko toon to Ghana ko lundiyanke biyeteɗo Bernard Antowi ko tigi ñawana duuɓi 20 kaso kono noon wona to banggue politique ko nanguireɗemo omo jogui société fo kayitaji ndewani lawola omo yaltina kanŋe e nder leydi ndi ko alda e yamirore wo nanggano ko gila avril 2025 hanki o taƴanama duuɓi 20 e nder kaso to Côte d'Ivoire jeegomo ɓattiɓe landa PDCI nangganoɓe gila 25 octobre taw koye sumgoji 2025 joguinoɓe miijo kay duppude ko heewi e bonnude caggal lebbi 9 hanki o ɓe ɗaccitama ɓe jalti kaso PDCI noon ɗaɓɓiri woni yimɓemen hewɓe heddiɓe toon nde ɓen mbawata ɗaccitede Afrique du Sud seppo wannongo ñande alhamisa jawtuɗo henno to nokku mbiɗeɗo Jeffrey Mbaye wuro tawetego nder Afrique du Sud kene wona 69 ɓiɗɗo Afrique du Sud naɓe wannoɓe ɗin fitinaji nanggama par police hakkude Diaroye duuɓi 18 duuɓi 52 kene tolno e 23 commerce butikaji men kela hen woni hen fiyaɓe ne tawe e nder hôpital 150 ujunere taw ko kodo fuɗɗima yaltude leydi ndi taw kadi woni hen jeeya ko toon to Mozambique Éthiopie ha to Malawi kala siftinde mon Afrique du Sud naaɓe ko dariɓe tan wiide hoɓɓe yo jaltu leydi mumen Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré yeehi toon to Wayguya ɗum ko yentere yawtunde ko toon o suuti konngolimago erima hewɓe janggoyoɓe to leyɗele arabeɓe ko ɓe tigui koɗe mumen moɗete so garti gonta goɗɗum wo erima diine l'islam o ne anda yimɓe kala yo joƴin fetilaji notto Jame Kisal ɗum ko nottoyade armée leydi ndi wallideɓe e lappi peeje beele jaam ene arta e nder leydi ndi kala muɗuma jeheten ko ton to sawatome wonande persipa ɗum noon ko sumgoji bannoɗe toon jencude ndi yalti ñalawma hanki o oɗo biyeteɗo Charles Villa noon kañum woni gañiɗo gorko mo duuɓi 66 laamino leydi guila 2021 dawal mum gadigal koye dawal ɗimmal dañi kala 155 piccal 94 ndi jencude yaltude toon to sawatome to Cameroun guila jeeɗiɗi lewru juin mayno ndu hen 2026 haɗo hen Paul Biya yiyaka gorko mo duuɓi 93 bannoɗo jillu mum toon to Europe haɗo hen suwata o yiyede ko waɗa ɗum ko noon yogay landaji lundo hewɓe kay ɗaɓɓiri conseil constitutionnel leydi ndi nde watta kay teptude ngu laamu o gorko hattanani jogade nguɗo laamu hay seeɗa joolam jabiri jabboɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sarabula Sar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kaɓuri min ɓutettude e jolama jaɓiri ñalawma ɗo kalata ko fati union européenne no wawi kadi sanctionnorde ari express wonde faadi amanduji mum mawɗo no fewi ma won 1.5 million kalis euro caggal de kay ɓe ɓen jeeyanoɓe gueɗe ɗe ganduɗa hoore ma ɗe jaadaki ɓe mbi noon guilay cumci ha e joué dangereux ji e ɗum foof ɓe mbawi kadi wadde ko wona hunde wonde e lawol ɗum ne ɗamayno e oɗo saaha ɓe mbawi kadi kamɓene e wiide wonde e ɗum ɗo comme jaadaki maɓe mbawa kadi waddeɓe wona e ɗen gueɗe ɗe ganduɗa hoorema kamɓene taw kadi wadde amanduji ko fati ɗeɗo coopérative hono kewɗe no feewi wonande toon to leydi hono français ko fati hono tawde ko e nder île tawde réunion wonande kamɓene ɓe mbi wonde maɓe ɓuuri koye oɗo saaha ko haɓɓade drogue aji ɗi no gandirteɗe no wayi hewde ni trafic aji ɗi ɗum noon maɓe jiiɗi kadi wadde ko zéro drogue e wonande kadi e nder leydi ndi ɗum aldi sago ko kaɓɓogol faade wonande kadi ma won 50 taw ko mesure wawi hono waɗede ngam ɗum ɗo foof ko wawde haɓanade ɗum wawde darnade ɗum ha ɗum diwta ɗum e nder leydi ndi taw kadi ko ɓe dañata ko wiyete won tawat ko zéro ko wiyete kadi tawat ko drogue ɗo ko leydi noon e Ukraine hono paɗen ene wawi ɗo ma won temeɗɗayi hono drogue wawi hono kadi waɗede e nder jamma faade kadi e nder toon to région Moscou eɓe mbayidiri ere altinare nogas ɗum waɗa ɗum wonata kono maire mo capital hono russe tentini ko ɓuuri hen hewde tawi
kadi mi samminama kadi e leydi e jalbuji kadi e baɗonoji kadi e nder balɗe ɗiɗi wonande tawata ko misilaji plastique wonta ko risɗi wanno ɗi fa toon to Kiev ene wonde ko ɗum wonno ko toon ɗon ko Royaume Uni wonande kadi on Royaume Uni wonande anti Burhan toɗɗama yomon garde wonde jagonde caɓɓe toon taw ko roi Charles III waɗi ɗum caggal kay démission oɗo tan officiel Keir Starmer ɗum noon nde wanno ɗon kon kanko waɗi toɗɗa ñande altinaɗe nogas e nogas ndu gonɗon ndu ene waɗi ko jagogal Royaume Uni o taw roi Charles tati toɗɗimo yo won kanko woni garde wonde jagoɗe nde tawno wonde ko gueɗe ɗe ɓe mbi wonde kadi oɗo kadi gonnoɗo ɗon taw ko Starmer ɗum noon tottiti waji oɗo ɗon ene woni tawde ko joguino ko ɗum noon ko oɗo saaha ko kanko toɗɗa yo won kanko gardiɗo kadi ko fati kadi e oɗon hono fannu e ɗum noon wawa kadi tawat ko jubbude ɓe mbawa kadi jokkude tawde kono golle e mabɓe wonande kadi no ɓe mbi Sahar Abdoulaye Sahar ko ɗum tunguɗen habaruji men e joolama jaɓiri e ñalawma ɗo taw wonno koye dade musidɗo moon Alsano Boji goto mo sa dow ngam weltare Ayawu TV ngam weltare Ayawu TV Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi joolam jaɓiri ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karlagal weltare TV ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam Allah hiiranen